يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. اذهبوا بك من في هذا آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. بندرابي دون ديدك إن جنجي إن توقي جابي بوجه ديدي النبي يوسف هو yidi nabi Yusuf yidi be wato manjo yakiji duudi o yidi jarriboje biɗen sababuji pin bo surawol man bo ɗum muñitirgo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam. O yiidi boneji ɗi o yiidi daga jarribore ɓe deyaɗi ɓen ha o wari o seedi ɗon o nasti jarribore wonde feere nde jeyangu o wurti daga ɗon man goo o nasti jarribore nde yere fayin jarribore nde debbo jagorɗo maako o sendiri be majum fayin o nasti jarribore nde ɗume nde nastugo dangay har ɗon goo jarriboje man nder bawɗe jawmirawo ɗum timmi. Ɓawo ɗon sey hayru tan renatamo kanko be fami maako fo ngam ko waɗi kanko on o yari bone babirawo maako bo yari bone. Amma ɓawo bone bada usrin noyi yusra ɓawo sardir makka en andi hoya nde kanjum waɗi nde latti wato derkejo ɗo o ƴummi o yii o tawi annabi Yusuf ha dangay o ƴami annabi Yusuf jaabi har ɗon lamɗo ƴami o wurto o wara o yiida be muɗum o sali o yi sey to ɓe ƴami rewɓe ɗo ɓe ƴami rewɓe kam fuu kolli kanko man ɗo wala ko o waɗi kanko nonnoon ka o miilaki e nonnoon ɓe ƴami debbo Aziz luttire bo Aziz debbo Aziz bo kañum bo wari tabbitino yo o miilaki kañum ɗaɓɓitimo jotta kam o wurtake dangay derɗi ko Binyamin wari nde Binyamin wari o jogiti ɗum har maako ha waɗi tokkotiri tokki ha ɓe paami kanko ɓe derɗi ko en fuu ɓe pampampidiri jotta kam noyi kanko woni Yusuf laaɓanime kanko woni Yusuf har ɗon o wiiɓe yo ay kala Yusuf alayhi salam li ihwatihi annabi Yusuf wi derɗum en o wi ishabu bikamisi hada njehe ɓe toggol am ɗo fa alquhu ala wajhi abi je cakkinoygol dow yeeso baba am ya'ti basiran
o waran oɗo yiya man andi baba on gam suno be bojji ɗi on man woyi woɗɗo feere mbi to fasirin e feere mbi ɗum waɗi duuɓino gas ha ɓurgo duuɓino gas woɗɗo feere ɓe mbi ayo waɗi duuɓi capantati kanjum sendir hakko seddi na andi suno man ngo hooƴi wakkati kanjum waɗi hakke baba on ɗo woya ha guite ha danwi o sendiri be guite maako kanjum annabi yusuf wi ko te koltal ɗo cakkine ngal dow maako to on cakkine ngal ni o waran o heɓtan guite maako o wara li anna kulla da'in yudawa bididdihi ngam kala ñaw fuu ɗon ñawde be ɗume be contrôle mum ni on de deno ɗum woni hadal kamisu ngol ɗo ɗo to ngol ɗo lima kana fihi atharu rihi yusuf ngam ɗum ko laati har maagol ɗo batte piyagol annabi yusuf ɗon ha maagol alladi awdaa falbaa bihi min alhusni wassawɗi ma llahu bihi alam ngam ko waɗi ɗo ngam ha maagol ɗo piyagol annabi yusuf ɗon toon dalila ha anda annabi yusuf bo kañum waɗi ha ɓernde bawa maako har muɗum waɗi noyi suno ngam seedugo be yusuf man e beege wala mo wawata andugo deydey no ɗum foti sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala andi no sunu baba maako man wato man deydey no foti e beege muɗum naam arada an yasummahu o woodi kanko man ɗo annabi yusuf o mari haaje to on man ɗo to ɗum sakkini ɗo ni on man nanan kaccega goo nanan piyagol maako fa tardiu ilayhi ruhuhu sey ruhu maako wartana mo wa tataraja'u ilayhi nafsuhu nafsu maako fuu wartana mo wa yarji'u ilayhi basaruhu gite maako fuu gartana mo wa lillahi fi dalika hikamun wa asrar jawmirawo ɗon mbaɗi hikimaji mum be sirriji mum la yattaliu alayha al ibad kujeji man ɗo de sirri majum ɗo jeyaɓe kam mbawata heptugo ɗum allah on andi ko sirri maako herɗon wa gadi ɗala a yusuf min dalika ala hada al amre amma annabi yusuf kanko o ɗellitake dow bolwaɗum ɗo ngam yimɓe kam anda sirri man amma kanko annabi yusuf allah andinimo sirri man kanjum waɗi o wiɓe gokkemo koltal ɗo o hokki ɓe koce koltal ngal to on ndi cakkini dow maako ni gite maako noyi gartan yimɓe kam mbawan heptugo kana amma kanko nde o annabijo jawmirawo famnimo noon man ni on yowa ni on de deno waktu bi ahlikum ajma'in gardaneyam ɓe yimɓe mum fuu auladukum wa asiratukum wa tawabi'ukum kulluhum gaddaneyam daga yimɓe mon fami moɗon ɓe wato ko tokki on fuu daga ɓiɓɓe mon daga ɗum fuu li yahsula tamamu liga ngam ha heɓeyo wato mani pottal man ngal timmiɗa harɗo majum wa izalu anhum nakadul maisha no ɗum sotta accina ɓe guure lattiɗo catuɗo wo bankul risque e saɗirma wato dow haala ko ñameɗo walamma en andi ha nokkure man ɓe goni ha nokkure palestine man ɗo en andi wakkati man ɗo ɗum hokkere ɓeɗon gondi nde saɗirma ko ñame waɗa kadi oyiɓe ɗo sottegal nane kam ɓe janɓe tano jotta kam bal ɓe gara ha nokkure e ñamdu man ɓe ndu woni ni on ndu woni ngam ɗiɗo maɓɓe woni noyi kañum jogi koɗume nam walamma fasalati ɗiru wakkande settewal majum ɗo ngal wurdi an ardi misre faago e lesdi misre mubbilan ila ardi palestine ɓeɗo kujiddi faago e al palestine samma yaqubu rihal kamis annabi yaqub o nani piyagol hunde ɗo haɗo man ɗo o nani piyagol hendu wato toggowol ɗo faqala wi inni la ajidu riha yusuf o wi oɗon man ɗon nana piyagol wato piyagol annabi yusuf lawla an tufannidun sinani ngam tata on jooɗinamni en andi noon ɗum woni goɗɗo to mari duuɓi doole kañum be tanumen kam hisatano noon ngam ha ɗum wara ɗum tawmo ɗo oɗon ɓe ɓikkon maako ɓe tani ko en a yiɗo man ɗo to ɗum wari seka faminiɗo ɗo a andi ɓurnal fuu taniraɓe kam noyi jooɗinan mama gaɗan wañoji ɓe mama o wiyata ɓe sinani ngam tata on jooɗinamni taskaru minni sinani ngam tata on wato on hunderamni on natta on ɗon jaccamni wa tas'umuna on aƴa anna hada al kalam sadara minni min gayri shu'ur ngam ta on mbiya wolde ɗo mi woli nde wala komi maati kanko kam daga wurtago maɓɓe misra tan o maati piyagol o wiɓe mi nani piyagol misra amma miɗon miijo tumto mi woli haalami mbi on yo mi raytan noon haalaji tan bolwanmi sina ngam tata on jooɗinamni fuu sinano mi wiya noon mi nani piyagol nde ɗo wato annabi yusuf li annahu ra'a minhum min at ta'ajjub
min halihi gam o laari kambe do be do kaydina yake mako ma awjaba lahu min hadha de ko wajibini mo bolarum do ngadelle to dum dubino gas bana wodo fere biata do ma do ta ande man wodi takonta chapande tati andi fakat dum mari wakati jurgen o ni non na'am falamma an jaa al bashir wakati de cheino wari bi ijtima'i bi yusuf wa ikhwatihi wa abihi jotta kam wakati de cheino wari wari do wargo mako do dum dum badini kadi jotta kam hawtugo yusuf be derdum en ngam to do man wadi ni sey yago ya yido ya be annabi yusuf alqahu ay alqamis fatin koltalgo ala wati ala wati do yeto annabi yaqub fatadda basira sey wati ko deya raja ila halil ula basira ونرتي بنا وإن ناني قلت أولي بعد أن يضبطيناه من الحسن باو جيت معكم دمين فاقو إبني فاقو إسنو فقال لمن حضره من أولاده وأهله الذين كانوا يفندون رأيه وفي دقا بيكوين دقا واتو من يو يبقى يالتر بحانو كرما دقا بيكوين بيبين دو لاتينو بي جهدنان بي واتو من يو رأيو ماكو تمنغو ويتعجبون منه muntasiran alayhim wato nde oyaman yotti sakkini dow mako banigo ben man na tumno don johodinamo tum ben man do kaydina yakere mako jotta kam nde o hebi kanko hebi jalagal sey o nasti odo wi'a na on gibe muktabidan odo yoda bi ni'matillahi alayhi odo seyori be nema ka Allah wadi do mako be sakkini gite mako warti de gite warti odo ha nanda ko bi'an nomi on go nda ko bi'an nomi on go der seyo oh alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun mi ayun min mi andihir alla dum ko on andana haysu kuntu mutarajjan li liqa'i yusuf ngam min do mi do tammi mi fottan be yusuf murtaqiban li zawali alhammi wal ghammi wal husni mi do reena wato sottago wato suno be mettam beram do fa agarru bi zambihim wakati man den kambe man bo be anditi ayibe mabbe be anditi ayibe mabbe faqalu be bi ya abana astaghfir lana dhunubana ya babira wa amin tabitran min yafu dhunub amin be anditi ngadi ayibe inna kunna khadi'in min millatika min wafde haythu fa'alna ma akama fa'alna wakati de min ngadima dede ko min ngadima ngam be cendimo be bi ko dubi قال مجيبا لطلب النبوين قدو فيري كامبي غادي دوم باني كاب يايو مي فتاكو مي وداني ودا نون وادي كاي غامي اناندي قدو دايرو ما تو وادي ما قدو فيري متتي ساكو بادي دوما ساكو ما بيا ناندي دو بورا سناوكو اما بي نون فو ديبي جامي مودو ديريك قال مجيبا لطلبتهم او ناس اجاباغو هندرو مسري ان لي اجاباتهم او ياري ما جاباغو بي او سوف استغفر لكم ربي بسم الله بتران من قوم دوام يافي بتران الله على يقون إنه هو الغفور الرحيم كم هو نجافو كم هو نكنو ورجائي به أن يغفر لكم كم يتمتو كم دوام يافي دوام يافي ويحمكم أهنتون ويتنغمركم برحمته ومبانون بهن يمكو وقد إلى إنه أخر الاستغفار لهم إلى وقت السحر الفاضل ko adi o acci wato hadu wakki ha wakkati bayraje do liyakuna ngam dum tammo dum latto atamma lil istighfar wakati man burata timmi go ha istighfar wa aqrab lil ijaba wakati man burata bo jawabu kanjo o yibe munye bismillah falamma dakhalu ala yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala dakhulu وقال دخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. فلما تجهز يعقوب وأولاده وأهلهم أجمعون وكتند النبي يعقوب ببكون مولون فمما بفت بتفكي وارتحلوا من بلادهم بجمي دقا ورمأ دقا فلسطين قاسدين الوصول إلى يوسف في مصر بدون نفي يتاقو مصر واتو من ياقو بنجتو يو النبي يوسف ها مصر وسكانها إيهم بجودي بمصر فلما وصلوا إليه وقت ذا بنجتو هرماكو دخلوا على يوسف بنجد نسيدو النبي يوسف آوى إليه أبويه هوتي بابا ماكو بداد ماكو كمو يجتني دهادو أرناو ماكو جلامو دمهما إليه كمكا أمور بها ماكو وقت الصوم ما بيقربه كم تقول هل تريد ببعض ببعضكم دراب بيكون بتاني دراب تقولون دوري تو أما كم تلو هو يبغى يجيني اسمع وأبدادهم من البر والإحسان والتبجيل وان جناني بدو مه فاجو إمكير إتدينغو والإذام شيئا عظيما موننغو بمسين وقال لجميع أهله أويم بماكفوه ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين نست مصر إن شاء الله در هولاري ان هولدين بي من جميع المكاره والمخاوف ان هولدين بي فاقو كالكو ونع اكالكو هولتتو فدخلوا في هذه الحال صار بنفسها وكتبه شيء وزال أنهم النسب والنكد المعيشة دلي أكيربي متم برم وهتو جند بشاتو دم وحصل السرور والبهجة سيبيرا وابيرا سيوتان جوتا كاميلون دي سيو ورفع أبويه على الأرش أوه أنت با ماكو بداد ماكو كمو جو إني بهادو ليسو ماكو على سرير الملك دو لامو جي جي كوندرو لامو ماكو أرنغاو لامو ومجلس الإذ هانو كورة تدنغت وحروا له سجدا بچوي بچجرنمو سجود دو نا سجود جي إبادة جي چانغل چانمو أي أبوه وأمه وإخوته باو ماكو دادا ماكو ديرتي كو انفو ببان ما بي بسجرنمو سجدن على وجه التعظيم والتبجيل والإكرام نا ناريو ديوه تيرو كم الله كم برو سجرنمو دو واتو دومان دو جي تدين كمو امونين كمو وقال لما رأى هذه الحال وكتن دي اوييياتي اوضو ورع سجودهم له ويب تجرن مو ويا أبتي هذا تأويل رؤيا من قبل دو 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 أن وني فسره واتمان يو تفسير كيد الأمر حين رأى أحد عشر كوكبا والشمس والقمر له ساجدا وقت عند أيينو يو كود سبوا إجو نونون إلورو ب ب ب ب ب ب نانج إلورو فودم باتم سجدن مو عندي كود دو دردي كود سبوا إجو non non nangé dada mako lewru baba mako ni onde denou woni hada do on woni o kago man woni alladhi ala ilayhi wa wasaltu do on koydul am go on en ni tekol bundambol ni on do kam o bi baba mako ne o yuti nundum bi mo la tak suru ya ka ala xawati ka fa yidu lak kayda ande sam da nde go kayru ko yidi wadi wadi ha wadi jottaka o yottake nda nda ko baba wi'an nogo be ndaabe be ngari noy be tujiranimo o yi kad ja'alaha rabbi haqa jomma wadi dum dum gonga falam yaj'alha amgas alham wada yo dum dum koydi wato jillidi di ngala mana koydol man o hoydi gol gol wodi mana ko ko dede ko ko hoydi man do wari ukkake nda dum sir le sam uyi onasti jotta kam o don lorna uyi wagat ahsana bi ihsanan jasiman hakika jawmirawo moddo am moddere noy mapindire is akhrajani min as-sijn wajaa bikum min al-badwi wakati ne wurtini am daga dume daga
paddode daga wato daga dangay har dum man do waddi on onon bo daga ladde o lornay halaji ko funde o wi derdi ko en o yafake o loraki waddi felore ngam o waday ha o semtina be haye sobabirawo mako na o wawan wi gono a wakkati de be cakkinino yam nakati de on cakkinino yam der kaza mi warti mi maccudo di kam pat o dividi o yotti ha dume o yi jawmirawo moƴƴi dow mako wakkati nde Allah wurtinimo ɗume dangay c'est tout ni on tan o wi wa hada min lutfihi wa husni hiɗabihi alayhi salatu wassalam naw ɗoɗoɗo nder ɗume nder enɗam mako be woɗugo njewta mako haysu zakara halahu fi sijin ngam o wolwani ɗume wakkati mako je o waɗi her dangay walam yaskur halahu fi ljub kanko ɗo wolwai haala wakkati oɗonno nder ɗume nder hunde ɗo nder wakkati oɗon nder ɓundu li tamami afwihi an ikwatihi ngam o yaafi derɗi ko en ngam o yaafi ɓe ɗo o yiɗa walano o lortoro fayin aa ɓe gaɗiyam ni ɓe gaɗiyam ɓe gaɗiyam fa innahu la yaskuru dhalika zamb owolwai haala zunuba maɓɓe ko ɓe gaɗimo ɗo kam je ɓe jarnimo bone kaza kaza wa anna idyanahum minal badiya min ihsanillah ɗummin goɓe daga ladde el ha nder ladde farisiɗo nden ɗum hooƴi ɓe waddiɓe jottaka ha mina ɗo bo ɗum moƴƴa allah fala yaɓu jaa ɓe kum minal juuɗi wal nasab o wi ayyo ɗum waddi on daga weelo na weelo ɓe acci toon ko ñaame walla nene ɗo aa o wi o wurtini on jawmira wurtini on daga ladde owarti ɗo nder wuro ɗo tan o wi ayyo nda boneji nen ɗo fu nder woorgo wolde kanko annabi yusuf wala qala ahsana bikum o wi ayyo moƴƴi dow moɗon bo bal qala ahsana bi o wi allah moƴƴi dow mako famidu o na wawani go o moƴƴi dow moɗon on jummake ladde on garti wuro on ɗonno daga weelo on garti jotta ha nder moƴƴere la na noon o wi allah on moƴƴi dow mako kanko on hawtimo ɓe baba mako ɓe derɗi koye ni on ɗum woni padde roga ja'ala al ihsana aidan ilay o waɗi yo moƴƴere man ɗo lorti dow mako fatabaraka man yahtassu bi rahmatihi man yasha min ibadihi jawmirawo ɗo o barkiɗi kanko on hertirta moƴƴere mako mo o mari haaje wa yahabu lahum min ladunhu rahma jawmirawo ɗo hokkamo on hokka yimɓe feere daga her mako cinnaye mako innahu huwa alwahhab kanko woni dokkowo nden o wi min baadi an nazaga sheytanu bayni wa bayna ikhwati o wi wakkati nde seyɗanu wogni wonni hakkunde mako ɓe derɗi koye o wi ayyo aa bo derɗi ko en gaɗi kaza kaza na derɗi ko en gaɗi amma o wartiri hunde man ɗo dow maɓɓe ɓe ɗiɗo fuu falam yaqul nazaga sheyɗanu ikhwati o wi ay seyɗanu sargi derɗi ko en na derɗi ko en seyɗanu kam sargi kanko bo ɗume o waɗi amma ɓe noon bo fuu nda o laafi ɗum dow mako o waɗi yo ɓe guttuli man ɗiɗi fuu bal ka anna damba wal jahala fadirun min tarafain o waɗi yo bana jahilare man ɓe junuba man ɗo bana waɗi ngal nokkuji man ɗiɗi falhamdulillahi alladi ahza seyɗan wa dahara en getti jawmirawo on wato toskuɗo seyɗan ɗubbingel wa jama'ana bada tilka alfurqatu shaɓɓa o yetti allah jawmirawo on wato man yo ɗubbuɗo seyɗan jahitini ngel toskingel jawmirawo moɓɗoɓe ɓawo sendigu satugu duuɓi ɓe gidayi o wi inna rabbi latifun lima yasha jawmirawo ɗo enɗuɗo dow ko o mari haaje fuu anko yusiru birrahu wa ihsanahu ila al abdi min haysu la yashkur jawmirawo ɗon yottina wato man yo moƴƴere mako e enɗam mako ha nokkure goɗɗo renayi tan wa yusilu ila almanazil alrafi'a o yara goɗɗo ha babe towɗe min umurin yakrahuha faago e fijiji goɗɗo wañi to ni en lorake ko annabi yusuf ko yiidi ɗo kam kuuje ɗe o wañina walla naɗe o wañi amma kuuje ɗe o wañini ase kanje man on woni wasail ha o yetto babal man sakkinego nder ɓundu ɓi adama yiɗina
wargo warta jiyaɗo ɓe ɗo kuuna ɗum ɓi adama yiɗan ɗum na jarri boore nde o yiidi ɓe debbo jagorɗo maako sina noon ɗo o nastatano dangayi goɗɗo yiɗan ɗum na yaago nasta dangayi waɗa duuɓi goɗɗo yiɗan ɗum na ɗo ka fuu kujeji ɗiɗen nde wañi amma noon allah waɗi wasaila ha o heɓa o yettoni man sina banni walano o laamoro misra sina o latti kanko ɗo o latti kanko ɗo o jeyaɗo oɗo lamɗo o ɗo sina noon walano waɗata ha o laamoro noyi o suudu laamuna to jomirawo hikkimaji maako kanju o wi inna rabbi laɗifun lima yasha ngam kuje feere ɗo wato ɗum ɗume wato ɗum telmi masine no a waɗi fuu a yiyata ɗum sey jawmirawo on andi innahu huwal alimu kanko woni anduɗo alladi ya'lamu zawahira al umur wa bawadinha kanko woni andi banguɗum e cuuɗi ɗu fuu wa sara'ira al ibadi wa dama'iraha wa dama'irahum o andi yo ko woni ha nder ɓerɗe jeyaɓe nder sirriji muɗum yo andi bo ko woni nder ɓerɗe maɓɓe al hakimu fi wad'i l ashiya'i mawadi'a kanko ɗo o gonijo o gaɗowo fi wad'i l ashiya'i mawadi'iha o waɗan ɗum ha nokkure maji wa sawqihi l umur e soggugo maako kuuje ila awqatiha l muqaddaratun laha o soggi kuuje bo o soggaɗe kala hunde fuu sey wakkati nde hoddira lamma atamma allahu li yusuf ma atam min attamkini fi l ardi wal mulki wa allah ra'aynuhu bi abawayhi wa ihwatihi wakkati nde jawmirawo timminani annabi yusuf deydey ko o timmini deydey o tabbiti hen lesdi misra o heddi laamu jidde maako bo jotta kam tabbitimi ɓe nda baabirawo maako nda deddi koye wa baadal ilme arbin e ɓaawo bo andal manngal alladi aatahu llahu iyahu andal ngal allah hokkimo fa qala muqirran bi ni'matillah o nasti oɗo tabitina ɓe moƴƴere allah sakiran laha oɗo yettaneema allah man daa'iyan bi sabati ala l islam o tori allah kadi allah waɗa o tabita nder silama o maaya mo nder dina silama ni on deyde no ɗum woni رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين o wii ɓaawo jotta kam nde o ɗum jawmirawo waɗani mo moƴƴere nde ɗo o nafti oɗo toro allah rabbi qad aataytani min al mulki ya jawmam a hokkiyam faago e laamu wa dalika annahu kana ala hazaini l ard kanko on mari trésor lesdi fuu risque uji lesdi ma pat haa maako woni wa tadbiriha wa wasiran kabiran lil malik kanko ɗo kanko on dawranta jawdi woni har lesdi man fuu e kanko bo woni noon ministre jo mawɗo kanko on mari finance be ɗume be hunde ɗo fuu pat kanko mari kuuje pat haa noyi haa juuɗe maako ngoni o warti o wasirijo mawɗo lil malik faago e laamɗo o wi wa allamtani min ta'wilil ahadith a andiniyam bo fasaru ye ɗume hunde ɗo wato ka iri man ɓe mbiyata super ministre goo jawdi kanko mari hunde ɗo haala no ɓe mbiyata hunde ɗo ɓe mbiyata no ɓe mbiyata mini paɗɗo planification kanko mari e noon noon haala agriculture fuu mojo mari kanko mari na super kujeji man pa haa moye woni haa duuɗe maako allahmo kanko kanko woni addinaaɗo lamɗo allah o wiyo warni ɓajitinne hannde aan aan woni ɓaawo amtinamojo sey aan ɗuman kuuje fuu haa juuɗe maako ngoni o wii wa allamtani min ta'wilil ahadith a andiniyam boo fatawiye waato man koyɗi min ta'wilil ahadith il kutube il munazzalati wa ta'wile ru'ya a andiniyam fasaruye defte jippinaaɗe defte artuɗe e noono a andiniyam boo fayin ɗume a andiniyam fassirgo koyɗi wa gayri zalika min al ilmi eko nandi e banni faago e anndal
fadira samawati wal ard an woni pernudo asaman belisdi an tagi asaman belisdi anta waliyi an woni kennido am an woni ballowo am fi dunya wal akhirah her dunya de lahira fu tawaffani musliman mayna mi juldo adim aliya al islam dumnudo am silama wasabbidni alayhi kabitnam do majum hatta tawaffani alayhi ha mayna yam der dina silama walam yakun hadha ad-du'a bi isti'jal al-maut aw lattake do man do na o do yawna mayde ga hafa tafsiru je godde fere wi me fere dum bi autori mayde o na o na dum na o yawno o yido maya o yi wa alhikini ni imam sadi ga godde fere dum bi o torake noy jotta kamde o laamake noy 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 baho don do o tori yo ndika o yide o huta ha jawmi ko ni on wodi wi be non der fasirobe kanjum man on o riwi o yi wa lam yakun hadha ad-du'a bistijal al-maut ta ayi alar dum hade fere wonde fere bo tadum haydina kadi gam wodi wiibe non do aman do do'i jotta kam o joolake jotta ka o nayi o somi lamu man o yidi o fotta be jawmi ko ni on deede non o yi wa al-hikni hewtinam bisalihina bisalihin min al-anbiya al-abrar mufago e annabu en wato mojjube wal asfiya al-akhyar e wato subabe o al-abrar mojjube bismillah ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون لما قص الله هذه القصة على محمد وكان الجوم راو إثي إثا كارو دو النبي محمد قال الله له جوم راو ويمو ذلك النبأ خبر اودو الذي اخبرناك به كوم نجيما دو من انباء غيب فالو اكبر دي كوجا تشودي دي من جيغا ليس من غير دوما ولولا اعونا اليك سنان من غير دوما لما وصل اليك هذا الخبر الجليل خبر اودو يتساكم كما كون ما النبي محمد دوبي وجيده ambe o tawaro wakati min bolona o tawaka Allah isina da min andilma wala na andira bi ya Muhammad wa innaka nu'an ma kunta hadiran ala taki ado yadiri ladaihim ala taki ado yadiri her mabbe ha madiana ha hunde do manto ha nokure man do ha palestine do ala taki is ajma u amrahum wakati de ben ngadi dabare derabe annabi yusuf ngadi dabare ha be takkinam ikhwatu yusuf derabe yusuf wakati de ngadi dabare وهم يمكرون بيدو پوجا بهي بيدو پوجا النبي يوسف حين تعاقدوا على التفريق بينه وبين ابيه وقت ندي كابوتري بي چندن حقو دي ماكو بي بابيراو ماكو دي بابا ماكو ييدي مو ماسين بانا اورني مو دو مابي كانجو مي غيدي هابي چندا بي وقت بي كابوتر مان دو اولا دون بي مابي يا محمد اتواكا في الحاله لا يطلع عليها الا الله تعالى دو وقت بي غاداتا دبري مابي بي فيوجاتا دو ولا غودو فو وندي بي مابي سي جوميراو الله وندو وندي بي مابي بي اندال مو ولا يمكن احدا ان يصل الى علمها ولا غضب فو يتتو اندو الا بتعليم الله له اياها سيتو الله ان اندي دون غضب من كما قال تعالى بنا جومراوي لما قص قصه موسى وكد جومراو استحال موسى وما جرى له اكو دغي انت موسى بحال فرعون نون ذكر الحاله التي لا سبيل للحق الى علمها الا بوحيه de Allah wolwino ha o waddi hala annabi Musa ko sari hakkunde mako be fir'aun nda do bawo dun Allah andini annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinanga o wahayidum do mako wala no andira dum ngam wakati man ngam jawmirawo makunta bi janibil garbi wakati ha Allah wolwana mo ha duri sayna hasina o ta annabi jo tawado na tawaka ngam awunai sakunta wakati ha afama faqala makunta bi janibil garbi iskabaina ila Musa al-amr aw nay ha nokure sina ha wakati noy min gahido annabi Musa wama kunta min ash-shahidin ayat iraysam atawaka al-aya fa hadha adallu dalilin do bura tahullu gen hujja ala anna ma jaa biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqun do on laysa enyo ko annabi joko waddi ka fu dum gonga Allah on wahyum do ma وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر
إن هو إلا ذكر للعالمين وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون جميراو يقول تعالى لنبي محمد جميراو لبيع النبي جماك محمد باو استنموا حال النبي يوسف اتمنموا oy wama aktharun nasi walau harasta burnal himbe fu ko ngam ado elena ala imanihim do imanaku mabbe bi mu'minina latakinu inobe hunde gonga qur'an dum deftere allah allah onneli annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam amma himbe jabata allah wi ko elda nga ayidi himbe on nasta dina ngam be ni ni ko a eli aw mari haje man do ngam man burnal fu nudinta fa inna madarikahum wa maqsadahum qad asbahat fasida ngam andu hewtago mabbe hakkiloji mabbe hala hewtago be nufayeji mabbe fu latti bonniti dum kanju wadi fala yanfa'uhum hirsan nasihina alayhim elede ngam goddo don nasihanobe do wadanabe conseil ngam do ela woji haje be kanditodo ngam man nafata wala udimatil mawani ko ngam wala ko faddi est ce que wodi barriere wala est ce que o jami be cede ngabe ngokkamo ngam ha to be nuddini wala ngam mawani wala ko bo barrier dum nasiha be ngadani on ko nafata wala bo ko be jami on sufike goddo ni jaba amma be non fu ondero bi annahum kanu yuallimunahum be do andina be wayaqunahum ila ma fihi alkhairu lahum e be do noddabe do ko woni hermaji khairu hermabe dum don noddabe do ko nafata be beta ushar anhum e ko dede ko dunya ti tan wacina be min bayl ajrin wala iwa wala ngenari be jamibe wala tudir wala qamu lahum min ashawahidi wala ayat ko wonderi hujjaji fu bal ayat dalalat ala sittihim ma aqam ko holli be hujjaji fu holli be ka du pat ngam man do warata ngam majum do non be o chatako wali hada qal kanjum jawmirawi wama tasaluhum alayhi min ajr hako awaddani be nelal do a jawayde genari in huwa illa zikrun lil alamin kanju kadu wazu tan fertage podi yatazakkaruna bihi do do be ngazi toro ma yanfa'uhum dede ko nafata be liyaf'aluhu ngambe kuwan wama yadurruhum be ngazi to be pamal